Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوجب علينا صيام رمضان. الحمد لله الذي من علينا بالإسلام وجعلنا مسلمين، وكتب علينا صيام رمضان، وجعل ثواب صيام رمضان ثوابا جزيلا. والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي جعل صيام رمضان ركنا من أركان ديننا الإسلام، صلى الله تعالى عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الكرام وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Non en adoray ko addi kon jarnugol Allahu tabaraka wa taala, moƴƴorɗo e meɗen waɗugol en julɓe, yilto kadi farla e dow meɗen horugol nduɗo lewru barkinaandu, lewru teddundu, lewru suumaye wondu arde gila janngo haa faɗɗi janngo. En toro Allahu tabaraka wa taala, Allah yo ndu taw en e jam, o addi ka en horugol ndu. Haray musidɓe julɓe, en duwanto ɓurnaaɗo tageefo annabi meɗen, koho meɗen, ɓurnaaɗo tageefo, nuliraaɗo e meɗen yurmeende, o yottini diina kan, o anndaari moƴƴere, o suuɗi nde, o anndaari bone, sina o rentini en e muɗum. Yo Allahu taala ɓeydu jam e kisiye e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e kala julɗo taaɓiiɗo ka Islam, taaɓande maɓɓe haa ñande Allah roni leydi ndin. Haray ɓaawo ɗum, en halduno fottugol ɗo hannde, ɓeydondiren seeɗa ko humondiri e ndu lewru wondu en koɗaade, gila janngo haa faɗɗi janngo. En anndi, Allahu tabaraka wa taala no jeyaa e moƴƴereeji makko ɗin e dow meɗen, arsikugol en wuurugol ka sabbordu suumaye, o firtana en arsike, o hokka en ko ñaamen, o hokka en ko yaren, o sellina ɓalli men ɗin, o waɗa kadi ka fondooji meɗen kadi yiɗugol taweede kadi lewru suumaye. Ɗum ko moƴƴere mawlanaande nde Allah duwa yetteede jarne e dow muɗum. Haray gila ɗon kadi, si tawi en yewti hannde nde ɗo yewtere, en jondita e mawɓe meɗen ɓen, ɓe ɓeyditana en, ɓe du'ano en. Haray darsuuji men ɗin hino darna taw haa, inchallahu, ka 7 ma ka 10 juldaandu. Hara kala ɓe Allah muuyani e meɗen tawni, hara en hoori lewru suumaye ndun, en hoori kadi wonande yaccinooɓe jeegooje juldaandu ndun, inchallah. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihal a'mal. Yo Allah jaɓan en golleeji moƴƴi ɗin. O yaafano en boneeji ɗin e palji men ɗin, o surra en aduna e laakara. Haray, hiɗen prépari yewtugol toɓɓe, ɗen hebilani yewtugol toɓɓe nayi. Toɓɓere aranere nden, en waaway anndintinde seeɗa ko honɗum wiyetee korka. Sabu anndugol meɗen ko honɗum wiyetee korka, waaway en waɗude hoorooɓe no hoorirtee non. Karamokooɓe wi'i, si a anndi huunde nden, ko wowluɗaa innde mum kon no wiyetee, a waaway daranaade jonnitugol nden huunde ɗon haqqe mayre on no haaniri non. Ka toɓɓere ɗimmere, en yewtay fii wujubu siyaami Ramadan, waɗɗagol hoorugol suumayee on, ñaawooje ko ari kon e muɗum. Ɓaawo ɗum, yewten toɓɓere tammere fii fadailu shahar al mubarak, ɓure ko woni kon e nder nduɗo lewru suumayee barkinaandu. En yewtoyay kadi e toɓɓere sakkitorre nden, ba'dul ahkam allati tata'allaqu fima yufsidu sawm wa ma yukrahu ala sa'im wa ma yufsidu wa yujibu al qada wal kaffara. En yewtoyay ka toɓɓere sakkitorde fii ñaawooje kewkewuuji ko ari e baŋŋe korka kan, ka baŋŋal ɗin bonnayɗi korka, e ɗin añanaaɗi hooruɗo, e ɗin ɗi anndanɗaa hoore maa si bonnii korka, ɗi waɗɗinay kadi ko wiyetee kaffaara. Haray, inchallahu, ɗee ɗoo toɓɓe nayi, ko ɗen woni anasirul mawdu'u, inchallahu ta'ala, yewtugol fii korka kan, ko honɗum woni korka, addugol dalilaaji waɗɗagol korka kan e ñaawooje mum, e yewtugol fii ɓure lewru suumayee barkinaandu ndun, e yewtugol kadi fii bonnayɗi korka ɗin e añanaaɗi hooruɗo on. Haray nabda'u bi nuktatil ula, fuɗɗoren toɓɓere aranere nden, ta'rifu sawmi. Anndingol taw ko honɗum wiyetee korka. Ta'rif as-sawmi. Définition korka kan. Yani e nder nde ɗo toɓɓere, ko mi ƴeew téléphone ɗon. Ta'rifu sawmi, en yewtay fii définition korka kan, ko honɗum wiyetee korka. Haray e nden ɗon toɓɓere, en yewtay toɓɓe ɗiɗi. En yewtay fii ko wiyetee korka ka haala, e fii ko wiyetee korka ka sharia. Ɓe wi'i, as-sawmu lughatan wa istilahan. As-sawmu lughatan al-imsaku. Ɓe wi'i, as-sawmu ka haala Arabu ko wiyetee korka ko jogitagol. E ko ɗum waɗi en janngi ka suratu Maryam, yumma Annabi Isa alayhi salatu wassalam, ɗum ko yumma meɗen Maryam, ɓaawo Allahu tabaraka wa ta'ala nuli Jibrilu, haray korka kan ka haala Arabu ɓe wi'i ko al imsak. Maana ko wiyetee al imsak ko jogitagol. Ko ɗum waɗi ka Pular hiɗen maandi hooruɗo, si noddaama e ñaametee ko ruttirta noddaango ngon ko wi'ugol on yaafoto miɗo jogitii. E jannguɗen ka suratu Maryam, Allahu tabaraka wa ta'ala ɓay o nuli Jibril yo ar o yeeto Maryam wonde o saaway oo ɗoo boobo e duŋayee jooma, ɗum ko Isa Almasiihu alayhi salatu wassalam. O longinno mo konngol wonde, an Maryam, si a yaltitii ka saare, si a arii ka saare, ɓe memminanii ma haala, haray ko yaa innu wonde min de miɗo jogitanii Alla ko wiyetee korka. Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Inni nazartu, min miɗo takkani, lirrahman, Alla jon yurmeende, sawman, jogitande gaa e haalugol. Miɗo jogitii hoore an gaa e haalugol e yewtidugol e yimɓe e nder jemma e ñalormaaji tati. Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Mi yewtidataa e goɗɗo hannde. Joomiraaɓe gannde ɓen maaki wonde kon ko neene Maryam wi'i ɗon, miɗo jogitanii Alla korka, wonaa korka gaa e ñaamugol, ko korka gaa e jogitagol hoore mum e haala. Ay bi maana no wi'ee ka haala Aarabu, kaari no jogitii saanga o wi'i mo hoori. Neɗɗo no wi'a, miɗo hoori, o takkoroo wi'ugol miɗo hoori, wi'ugol miɗo jogitii. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i ka luga, ka haala Aarabu, kalimatu sawmi ko mushtaqqatun min al imsaaki, ko konngol yaltungol e jogitagol. Ɓe yilti ɓe wi'i, ko honɗum woni korka kan ka sharia? Ma huwa sawmu fi lugha, yani shar'an? As-sawmu istilahan. Ɓe wi'i ko wiyetee korka ka sharia ko al imsaku bi niyyati ta'abbudi anil akli wa shurbi wal ghishyan wa an jami'il muftirati min tulu'il fajri thani ila ghurubi ash-shams. Ɓe wi'i ko wiyetee korka ka haala ka sharia, ka joomiraaɓe gannde ɓen, wonde korka no wi'ee jogitagol. Hara ko e dow anniye maccinɗinanagol Alla, jogitande gaa e ñaamugol e yarugol, e soccondirgol e ɓen rewɓe maa daganinooɓe ma ka mbalndi, gila ka feeral fajiri haa ka mutal naange. Kono non hara ɗum ɗoo hino takkondiri kadi e jogitagol hoore mum kadi gaa e goɗɗi goo filkayɗi korka, ɗi wonaa renndiigu, ɗi wonaa ñaamugol e yarugol. Hunaka ba'dul muftirat laysat min al akli wala min al shurbi wala min al jima. Karamokooɓe wi'i wonde no ton kadi bonnayɗi korka goo, ɗi wonaa yarugol ndiyam, ɗi wonaa ñaamugol, ɗi wonaa renndiigu. En yewtay e fii majji yeeso ɗoo, inchallah. Ɗen faalaa ndaarde seeɗa konngol ngol, niyyatu ta'abbud, kalima on, anniye maccininanagol Allah. Hiɗen anndi kala gollal ngal julɗo golli, tawi ngal alaa anniye, ngal ɗon gollal haray ngal sellaaka Islam. Sabu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki, Innamal a'malu binniyat. Anniyeeji ɗin ko ƴettirte, maana golleeji ɗin ko sellirta, ko sabu sellugol anniyeeji ɗin. Si tawi anniye ala e gollal, ngal ɗon gollal ngal ƴettitaaki ka Allah tabaraka wa ta'ala. E ɓe wi wonde, si en ndaari ka deftere meɗen wiyetende Al Ashmawiya, ɗen anndi ko windi nde ko Abdul Bari Ar-Rafa'i, karamokojo mawɗo malikiyankojo ka mazhab. Emo maaki nder toon, "Wa min shuruti sihhati sawmi an-niyyatu sabiqatu lil fajri, sawa'un kana fardan aw naflan. Wan niyyatu al-wahidatu kafiyatun fi kulli sawmin." Omo addi ɗo ñaawoore malikiyankoɓe ɓen, kanko Imam Al Ashmawi Ar-Rifai, o maaki wonde no jeeya e sartiji sellugol korka ma kan, anniye ma attitiɗo on. Hara anniye ma on mo attiti feeral fajiri ngal. O wi ɗum noon foti korka ma kan ko naafe, woni korka ma kan ko farilla. Haray ko be tawa iɗa waaloduno e anniye ado fajiri on feerude. O maaki kadi ka banngal anniye, ɓaawo Nelaaɗo maaki gollal ngal ala anniye ƴettetaake, anniye ma gooto pet hino yone ko hoorira lewru suumaye ndu fof. Ngol ɗo noon ko konngol ko jullun min ulama'il malikiya. Kala mo ko ɓe malikiyankoɓe ɓen buy e maɓɓe hino maaki wonde no sella ñande humru suumaye ndun anniyoɗa ɗon hoorugol suumaye on fof, on anniye ɗon no yona. Kala mo ko ɓe goo wi on anniye ɗon yonata, la budda, feere o ala ko be waalida jemmaare be e anniye hoorugol ñallal weetengal ngal. Ko ɗum waɗi haray ñaawoje ɗen ɗiɗi kala hiɗe ari ka defte. E kono jumhurul ulama ɓe ñaawi wonde haray anniyeji ɗin feere wo ala be fiɓa anniyeji ɗiɗi. Ñande suumaye yi'a a fiɓay anniye mawɗo ko on woni anniye njano on. Wonde a hooray suumayeru ndu fof fiɓa on anniye. Si a maayi ndu lannaari, a tawdoyay Allah e anniye, mana baraji moƴƴere horugo suumaye. Sabu a fiɗino anniye on gollugol gollal ngal. Ɓe wi, "Iza sabaqat an-niyyatu al-amala wa hadha baynahuma ha'ilun, fa sawabu thabitun lil muniyyi." Ɗon ɗon ko principe janngaɗo, karama ko ɓen maaki, si neɗɗo annike gollugol ko moƴƴi, heedode ari ko heedi mo e gollugol kon ko moƴƴi ɗon, haray baraji makko ɗen golle ɗon kan hino tabiti ka Allah. Wano masalan, mo annike ɗo hajjoygol, o ƴawi ka avion, avion ngal waɗi accident, o maayi ka laawol, ngal sumima, ngal yani. Ma ɗum o annike ɗo hajjugol ngol, o préparanike hajju on, o soodi, mana o verti ko hajjirte kon. O maayi ado convoiji ɗi fokkitude, ñande darngal o immitoyto hara mo mari baraji hajju timmuɗo. Sabu ɗum, Allah no moƴƴoro e jeyaaɓe ɓen, waɗangol ɓe baraji kon ko moƴƴi ko ɓe anniyi, tawi ko kodduri on haɗi ɓe huwa. E ɗum ɗo ko ñaawore aranere nden, a waaliday e anniye gooto, anniye njano, wonde a hooray suumaye on fuu. Anniyoɗa noon kadi anniye détail on. Jemmaare be nde ɗa waalo, anniyoɗa janngo mi hooray. Ko ko wiyete anniye, wona ko wowlete, ko huunde waalotonde ka ɓernde. Ko ɗum waɗi karama ko ɓe maaki, "Man azhara bin niyyati faqad ansha'a bid'atan fil islam." Ɓe wi kala feññinɗo anniye, yeeti yimɓe ɓen ko teddungal mo miɗo juulude, teddungal mo miɗo juulude, teddungal mo miɗo horude, awa yonaneɗan seede miɗo juulude, ma yonaneɗan seede wonde miɗo horude, haray o yiinike, o sinci kadi ina ko ala toon. Anniye ko huunde marotonde ka ɓernde, tere ɗen noon goongina kon ko woni ka anniye. Ɓe wi anniyatu ko ma waqa'at ala al qalbi wa saddaqaha al jawarihu. Ɓe wi anniye ko huunde waalotonde ka ɓernde, tere ɗen noon goongina wonde annino ɗum. Haray jogitonen nden on toɓɓere, ara mum ɗum koye on tigi fiɓu anniye gooto njano, wonde mi hooray suumaye on fuu, jemmaare be kadi so iwti ka naafe walla haɗo naafe ɗen, o waalida e anniye hoorugol bimbiire nden. Hara en seeraari e ɗum, sabu gollal si a hanniyaaki a golliigal, haray no way wasi goɗɗo ittiɗo sadaka, tawi o fonda. Ɗa anndi ko ongata o ŋermitude, walla mo waɗani on dullanam, walla o ronka heɓoyde baraaɗi o gollude gollal ngal. Haray kala gollal ngal goɗɗo gollata ka diina, ko yo fiɓu anniye gollugol gollal ngal, ko alda e yewnagol anniye on. Anniye on ko finde, ko fiɓoto ka ɓernde. Ɗum ɗo woni alqawlu alhukmu raaji. Ñaawore jiccunde nden e banngal anniyanagol korka ko ɗum ɗo, a anniyoto anniye njano, Yiltoɗaa anniyoɗaa kadi jemmaare bee anniye feereejo fii ñallal aray ngal ngal. E ɓe wi'i ka konngol jami'ul muftiraat, ka yeetagol en ko honɗum woni korka, a rentoto e denndaangal bonnayɗi korka ɗin, ɗi wonaa ñaamugol e yarugol e renndiigu, a reenoto kadi e gollitirgol fenaande hiɗa hoori. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Hadis on ko selluɗo, Nelaaɗo maaki, on tertiiɗo njaram mum e ñaametee mum wi'i no hoori, o tertaaki fenaande e gollitirgol fenaande, haaju Alla alaa e ko tertii ñaametee e njaram kon. Maanaa, si neɗɗo no hoori, o tertaaki fenaande, haray korka makko kan, haaju Alla alaa e korka makko kan. Eɗen anndi noon wi'ugol Gineenjo wota o fenu, ɗum ko huna, ɗum naa huunde hoynde non. Sabu enen, eɗen sikka ko tun tigi feni si heɓa. Enen eɗen sikka kala yanukun e juuɗe men, ko ɓay mi takkuno fenaande si mi heɓi. Joomiraaɓe gannde hara ko mufakkiruuna en ɓe wi'i, so a wowlii fenaande ɗo a heɓii 10, wallaahi si ko goonga wowlunoɗaa, ko moƴƴereeji 100 heɓaynoɗaa. Hay si tawii naa yaawayɗi argol. Sabu ɗon anndi ka hoolaare ari woo, ko ɗon nafaaji ɓooyiɗi ɓeydata arde ka. Si a fenanii ɗo goɗɗo, a hendike 100 000 makko, tawi ko fenaande, laaɓanoyi mo a fenan mo, hannde kadi ɗa anndi moƴƴere on ɗon hewtaama hannde kadi ka. Si a wowlanno mo goonga, o hewtin ma mbuuɗu 10, o hooli ma, ñande woo a yaanay buuɗi 10 fodde ngurndan ma heɓa. Hannde kadi ko heɓaynoɗaa kon ka nder goonga, hay si no fanɗi, kono addante moƴƴere heewnde, ɓuri kon ko fenɗaa ɗon heɓuɗaa nafahun gootun haaɗay kon ɗon. Sabu ɓe wi'i hutaare ka ŋati woo, ɓe wi'i ɗon sellataa. Ko nganndi ɗum ko yaawata addude hutaare hakkunde huuwondire yimɓe ɓen ko fenaande nden. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi fenaande. Ɓe haɗi fenaande. Ɓee raneeɓe ɓe wonɗe yi'ude heeferɓe gaynuɓe e baŋŋe aduna, ko bonɓe goy, iɗen anndi ɗum. Ɓe zinay, ɓe yaray beere, ɓe tooñay. Ɓe shirkanay Allah, ɓe rewataa Allah. Kono wallaahi ka huuwondire maɓɓe, si ɓe wi'i ma rawni, haray aynitu ko pen yi'ataa. Si ɓe wi'i ma ɓawli, haray aynitu ko kiron yi'ataa. Ko ɗum waɗi ka baŋŋal aduna, ɓay Allah yeebataa yangi kala yangiiɗo, Allah moƴƴinanii ɓe aduna maɓɓe on. Hay si laakara on bonirii ɓe, ɓay bonirii ɓe, sabu naa ɓe julɓe, kono kan aduna maɓɓe on kan hino regili, sabu wowlidirangol goonga ko woni kon hakkundeeji maɓɓe. Haray neɗɗo hooruɗo, yo o reeno e ko wiyetee qawlu zuur, konngol fenaande, e gollitirgol fenaande, si naa ɗum Allah ƴettataa korka makko. No jeyaa e piiji an jami'il muftiraatu on, wano filmuuji ɗin kadi. Ɓe nganndi filmuuji no woodi jannayɗi bonki. Tawa hay mokoba e mokoba si jooɗike ndaarugol filmu on, haray moodi ko anngal hersa tun fawata ɓe ndaarugol on filmu ɗon. Ɗin filmuuji ɗon, mo tiindike ndaarugol ɗi, karamokooɓe no fottani wonde korka makko kan bonay. No jeyaa hen ko wiyetee at-talazzuzu bil kalamil ajnabi. Ndee toɓɓere ka Laxdariyu ko Ceerno maaki kon, wota dakmitor yewtere debbo goɗɗo. Wota dakmitor yewtere gorko goɗɗo. Memmingol haala an e debbo janano yewton haa tuuyinoɗaa, ɗum ñaamay korka maa kan few. Karamokooɓe ɓen yewti nden toɓɓere, yewtere hulɓiniinde. Ɓe wi'i kala dakmitorɗo yewtere debbo goɗɗo, haray ya anndu hiɗa mari problèmeji ɗiɗi, hiɗa mari problème ka Allah, hiɗa mari problème kadi ka moodi makko, yawmal qiyama. Sabu, li annaka zalamta ba'laha. A tooñii moodi makko, a ari a lontike moodi makko e tuuyinorgol haala. Hannde kadi ñande darngal an e moodi makko on daroyto Allah ñaawa hakkunde mooɗon. Kala ko dakmitornoɗaa ɓeyngu makko kon immorde e haala, Allah ƴetta baraaji maa ɗin yoɗira gorko on. Si tawii a alaa baraaji ko jonne, bakkaatuuji makko ƴettee jonneɗaa. Ko e hoore ɗum waynondiroyton. Yo Allah dandu en bone mum. Haray ɗum ɗoo ko ko humondiri e banngal ko wiyetee korka kon. Korka kan ko fuɗɗotoo ko min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Ko gila ka fajiri on feeri ɗon, fajiri ɗimmo on. Hiɗen anndi no ton al fajrul kadib wal fajru sadiq. Yani fajiri no ton fenoowo ɗaynoowo. Fajiri no ton goonguɗo. No wiyee ka meɗen fajiri goongaajo on. Ɗen anndi si wonii wano 3 heures de matin, ɗon anndi yaasi on ko weewi niɓɓitay moƴƴa e si lewru no woodi. Yaasi on niɓɓitay niwre ɓaleere, tekkunde. Ko nden niwre ɗon Allah yewti fii muɗum ka Suuratu Nazi'at, ko o wi'i ɗon, "Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha." Yani o suddi, yani o niɓɓintini jemmaare nden, o yaltini ndaneeri ndin faa nga weeti. Aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Nden niwre ɗon si nde tekkoyi, ndaygu hun tosu kun waɗoyay kadi. Ɗum ko peleren 4 heures fewndo ɗo ka men gaa. Jalbay seeɗa. Ko heewi kon ɗon e 5 heures, ko fewndo ɗo salliɓe ɓen immotoo fii feññinangol subaka on ka meɗen gaa. Haray kun danehun ɗon wonaa kun fajiri, hiɗa waawi ñaamude e makkun. Fewndo ɗon hiɗa waawi ñaamude, hiɗa waawi renndude e ɓeyngu maa. Korka maa bonirtaa sabu ɗum. Si kun ɗon feƴƴoyii, niɓun tosu kun aroyay kun juuta. Ka kun ɗon yawti woo, yaasi on hentinoto. Ko fewndo ɗon subaka on juuletee ka men gaa. Si a ñaamii fewndo ɗon, maa ɗum a yarii, maa a renndi e ɓeyngu maa, haray a ñaamii ñallal ngal, a bonnii korka maa kan. Ko on saa'i ɗon Allah wi'i, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi minal khaytil aswadi minal fajri, thumma atimmu siyama ilal layl." Ñaamee yaron haa ɓangana on gaarawol danewol ngol, ngol seedana on e ɓalewol ngol. Gaarawol ngol ɗon wonaa gaaraaji conci ɗi, ko niɓoy koy ɗiɗoy ka jemma. Ñiiwre aranere nde wi'ɗen nden e ndaygu mayre on. Niɓun sakkitorun kun e ndaygu maɓɓun on. Hiɗa waawi ñaamude haa aranere nden feƴƴa hakkunde ɗon e danehun kun, daroɗaa ɗon. Si danehun kun feeñoyi sakkitorun kun, hannde kadi naa yaa ñaamu. Ko ɗon korka fuɗɗotoo. Summa atimmu siyama ila layl. Karamokooɓe sunna ɓen fow ko firi aaya on ko ila ghurubi shams. Amma feddeeji goo, wano fedde Shi'a, walla fedde wi'eteende fedde Murji'a nden, kamɓe eɗen anndi kamɓe ɓe hooray haa koode ɗen yalta. Si a lanndike ɓe dalil hoorugol maɓɓe haa niɓɓita, ɓe wi'a Allah wi'i, "Summa atimmu siyama ila layli." Allah wi'i hooree haa niɓɓa. Wonaa haa niɓɓa faandaa. On anndi niɓɓi, jemmi, jemminii ka limoore Portooɓe ɓen e jemminii ka sharia Islam no serti. Seedee mum, ka français, gila e 0 heure jemma haa e 18 heures, ko honno hiwrortaa goɗɗo, haa e midi ñallal ngal, ko honno hiwrortaa mo? Ko bonjour. Ka anglais ko wi'ataa mo ko good morning. Hein? Ko bimbi moƴƴo e mon. Ka midi on feƴƴi woo hannde kadi, ɗon kadi. Hein? Haa hewte kiikiiɗe, naange ka mutta ɗon ko good afternoon, bonsoir. Ɗon kadi haa e 0 heure, ɓe inna on tigi bonsoir. Anndi si a ndaari nden limoore ɗon, haray français e anglais ko konti ñallal ko gila e 0 heure haa e midi. A faami? Kono est-ce que si goɗɗum waɗi e 14 heures maa 15 heures, haray ɗum ɗon kadi no itta e ngal ñallal ɗon? Ittaaka. Haray ko kontiraa kon e ko tabintiniraa kon no serti. Aron ka sharia Islam, ndaaron, si boobo jibinaama jooni wano hannde nin, hannde ko alkamsa. Oo leer mo wonɗen ɗoo, 21 heures no sutii, kala boobo jibinaaɗo ɗoo, hannde kadi, karamokooɓe goo wi'ay, oo ɗoo wi'etaake alkamsa goo. Ko wi'antee ko juma goo. Asewe. Si a limirii non nden ɗon limoore, limoore jumhuur nden, haray ko bemboytee ko e, yani ko e alarba artoowo. Alarba haray timmii jeeɗiɗi. Si a yaarii limoore karamokooɓe goo, ɓe wi'i hay si ko leer gooto ƴetti e ñallal ngal, ngal ñallal ɗon konti. Idan haray a wi'ay alkamsa goo, si a limirii non alkamsa goo, a anndi ko e alarba hawroyta jeeɗiɗi on. Nanaane mi falju ka yewtere. Si a limii ndee ɗoo limoore, ko alarba wonita jeeɗiɗi on. Si a limirii sottinooɓe ñallal ngal ɓen, ɓay o jibinaama e alkamsa, haray ko juma wi'etee goo, a anndi ɗum haray ko e alkamsa wonita jeeɗiɗi makko on ka. Ɓee ɗoo karamokooɓe ɓen no limira ni. Kono ɓee ɗoo fow ɓe seeraali ngal ñallal ɗon en tant que naange maggal mutaali, ɓe wi'i ngal ɗon ñallal, ko ngal ɗon ñallal jeyi ko waɗi kon e maggal. Ko ɗum waɗi ñallal ngal ka sharia Islam, ka mutal naange haaɗi. Si boobo on jibinaama ado naange ngen mutude, ngal ɗon ñallal ɗon a kontanay mo ngal. Si naange ngen mutii, ngal ɗon ñallal a kontataa ngal, ko janngo wi'ataa goo. Janngo on ka Porto, ko on wi'oytaa goo. Idan, ñallal ko lannata ka sharia Islam, ko mutal naange. Si naange ngen mutii, haray ñallal ngal lannii. Ko ɗum waɗi haray korka kan ko haa naange ngen muta, miili moolo on yaltina hoore. Hiɗen janngi ka defte men fiqhu, wonde si miili moolo on yaltinii hoore, haray juulee futuro. Si miili moolo on mutii, haray juulee geeƴe. Ɗum non geeƴe ɗen ka limoore, wonaa ngal ɗoo ñallal jeyi geeƴe ɗen. Seede mum ko wi'eten hannde ko geeƴe juma wonɗen juulude. Geeƴe no weetude juma, anndi ko jumaare nden jeyi ɗe oo ɗoo geeƴe. Ko geeƴe feƴƴunoo ɗon woni geeƴe alkamsa on. Ko ɗum waɗi haray, summa atimmu siyama ila layl, korka kan ko yo ka hoore haa naange ngen muta, ka naange muti woo haray ñallal ngal lannii, yo julɓe ɓen préparo fii ñaamugol ngol. Ɗum ɗoo woni ko selli kon, ko karamokooɓe sunna ɓen firi aaya on ka tafsiruuje maɓɓe. E si en iwii ɗon, en haray fii waɗɗagol korka kan, waɗɗagol hoorugol suumayee, en mari aayeeje ɗiɗi ka Suuratul Baqara, ɗeya aayeeje humpiti en hoorugol no farlaa e men. Ɗeya aayeeje yeeti en si lewru ndun yiyaama ko yen hooru. Arane ɗen ko ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, haa ka aayeeje ɗen joofi ɗon, la'allakum tattaquna on. Hey ko onon yo gomɗinɓe, farlaama e mooɗon hoorigol lewru suumaye, wano farliranoo non e dow ɗiya moftaluuji attinooɗi on. Si on hoori, belajo on wonay hulooɓe Allah. Ko ɗum waɗi Imam Mujahid, o maaki kala hoorɗo suumaye, lewru ndun maayi, o wonti kadi yeddoowo Allah, wurtiiɗo e geddi, haray ko seede kon ka makko kan jaɓaaka. Sabu aaya Qur'an on ko wi'i, si on hoori ko la'allakum tattaqun, belajo no gasa, pellet, si tawi on hoori, on feeway, on hulay Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗen ɗon aayeeje ko jippi, ko e nder hitaande nden lebbi jeego ado suumaye. Aayeeje ɗimme ɗen ari jippi, hiɗe jokkondiri. Ɗen ɗon koye sabbodu suumaye jippi, woɓɓe wi ñande 15, woɓɓe wi ñande 25. Ka Suratul Baqara fahin, Allah tabaraka wa ta'ala wi'i, "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu." Maana ko ƴetteten e aayeeje ɗen ɗo, ko ka Allah wi ɗon, kala tawaaɗo e mooɗon lewru ndun yi'a yo hooru. Kala tawaaɗo lewru ndun yi'a yo hooru. A anndi Allah tabaraka wa ta'ala wiyaari ɗo, "Faman ra'a minkum ash-shahra." Allah wiyaari kala yi'irɗo e mooɗon lewru ndun gite mum de. Ko kala tawaaɗo lewru ndun yi'a ko yo hooru. A lanndaaka bee yi'aalu. Si tawii ko yi'ugol lewru ndun waɗɗinta hoorugol suumaye, bunɗo ɓen hoorataano ka. Sabu bunɗo ko neeɗinaarde ka kammu, ko ɓeydoto ko niwe ka. Bunɗo ɓen hoorataano. Kono tawi korka no waɗɗi hellifaaɗo julɗo bunɗo, ko tawde naa yiirugol gite ɗen lewru ndun waɗɗinta hoorugol ngol, ko taweede lewru ndun yi'ee, ko ɗum waɗɗinta hoorugol ngol. Julɗo fof no duwa faamde ɗum. En faami o aaya ɗo, firo makko, en sattataa feere, wonde ɓay mi yiyaari ndu mi hoorataa. Walla ɓay ko kaari en yi'i ndu, naa menen yi'i ndu men hoorataa, ɗum ɗon koye sattere feere jeyaa, wonaa tippude sharia Islam on non. Si lewru ndun julɓe yi'ii ndu, en janngay jooni ñaawoore nden yeeso ɗo. Si en ndaari ka Asmawiya, ko mi woni en artirande e ɗee defte, ko ɗee woni janngaaɗe ɗen ka men. Ko ɗee defte ɓurɗen taafude e mum, ko ɗee wonɗen janngude. Ndaaroyee ka Asmawiya, ka baabu siyam. Ka baabu siyam, kanko Ceerno on himo maaki ɗon, o maaki, "Wa sawmu Ramadana faridatun yasbutu bi kamali Sha'bana aw bi ru'yati adlayni lil hilali aw jama'atin wa kadhalika fil fitri." Ɗum ɗo ko ka Asmawiya windi, deftere nde jannguɗen ka men Fuuta Jaloo nde. Nde ɗo ko bindi boɗe, wonaa bindi dane. Sako jiɓoɗen ko honɗum woni e mayre. Ceerno meɗen Imaamu Rafa'i winduɗo Asmawiya on, o maaki hoorugol suumaye on hino waɗɗoroo e dow julɓe ɓen sabu timmugol sabbordu suumaye timmina 30. Walla yi'eede lewru ndun ka 29, tawa ko yi'indu ko julɓe ɗiɗo nunɗuɓe. Karamokooɓe wuri waɗa condition yi'ugol lewru ndun ko julɓe de. Ɓe wi'i hay si ko heeferɓe yi'i lewru ndun, si tawi ko nunɗuɓe ɓe wowlataa fenaande, haray waɗɗike julɓe ɓen maadaama ka maɓɓe ndu yi'aa. On anndi, masalan, seeditagol, ko julɗo wi'aa yo seedito dewgal. Kono seeditagol lewru suumaye, ko nunɗal lanndaa. Ko ɗum o wi'i ka Asmawiya ɗo, o wi'i, "Wa sawmu Ramadana faridatun yasbutu bi kamali Sha'bana." Si sabbordu suumaye timmini 30, hannde kadi lanndetaake bimbi nden ñande pellet ko 1. Si tawi timmaari ñande 29 sikke ɗen, si heɓike yimɓe ɗiɗo nunɗuɓe, hoolaaɓe konngol mum, ɓe anndiraaka, ɓe jarriboraaka janfa e fenaande, si ɓen yi'ii lewru darorte suumaye, haray hoorugol ngol waɗɗike julɓe ndin ɗon leydi. Ɓe wi'i ka taƴoygol kadi, ka juulugol kadi, ko non kadi, ko ɗum waɗi hadiis on no ɗo selluɗo, Nelaaɗo maaki, "Suumu li ru'yatihi, wa aftiru li ru'yatihi." Hoorire sabu ndu yi'aama, taƴiron kadi sabu ndu yi'aama. Haa ɓe maaki yeeso ɗon, "Wa in humma alaykum fa kammilu salatina." Ɓe maaki, si niɓɓitanii on, duule waɗi, walla yaasi on niwre nden tekki, walla henndu moolanaandu waɗi, ɓay ɗum fof no sogga duule ɗen, ɗe heedan e lewru ndu. Ɓe maaki, timmine 30 limoore nden. Kono ɗo, ñaawoore no ɗo, hinde laɓɓinaaka Asmawiya, mi ara e mayre. E nden ñaawoore ɗon ko honɗum? Ɓe wi'i, Ceerno on o maaki kanko Imaamu Rafa'i. O maaki, wa in, o maaki aranun ɗum, "Iza sabata qabla al-fajru anna al-hilala qad ru'iya, wajaba as-sawmu." Imam men Asmawi o maaki, Si woni non jooni, ɗo e wi'eede fajiri on feeñi, wano wi'ee hannde ko sikke e misal, janngo nin ɓay ko 29. Yani, wano hannde nin, hannde ɓay ko 29. Gila ɗo haa janngo, si tawi en limiri non tawi hannde ko 29. Woni haa janngo, ado fajiri on, en humpitike wonde lewru ndun yi'aama, haray hannde kadi waalidunoɗen anniye, en waalidaali anniye, hoorugol no waɗɗi en. Ha? Haray hoorugol no waɗɗi en. O wi'i, "Wa in lam yasbut illa ba'da al-fajri, wajaba al-imsaku wal qada'u ala al-umma." Nde ɗo ñaawore ka Asmawiya nde windi. Wonde, si tawi tabitaali lewru ndun yi'aama jemma on fow, haa weeti fajiri feeñi, yimɓe itti kooƴe, yahi ka golleeji mum, walla ɓe ñaamaali taw, feeñanii ɓe non kono ɓe juuli subaka, wonde jaka hanki jemma lewru ndun yi'aama. Haray ɗon ko honɗum waɗɗi julɓe ɓen? Hannde kadi naa yo gooto ñaamu. Ñaamunooɗo ko yo nanto e ñaamugol, mo ñaamaali naa yo fuɗɗo ñaamugol. Ɓe hormina ñallal ngal, ɓaawo ɗum kadi si ndu maayi, ɓe yoɓitoya ngal. Ko nganndi ɗe ko ñaawooje mettuɗe faamude, bee on tigi lugginoo ka defte si o faama ɗum. Si tawii jemma 29 hiiri, ɗon e wi'eede ka subaka, subaka on juulaama, laaɓii wonde julɓe ɗimmooɓe mon ɓen yi'ii lewru ndun, haray waɗɗike on hoorugol. Si tawii non on humpitaaki hay nokku ndu yi'aama, wonii haa weetii, on waalidaano e anniye hoorugol, laaɓanii on jaka ndu yi'ano jemma feƴƴuɗo, haray hannde kadi ɓe ñaamaali ɓen ko yo jogito. Ɓe ñaamaali ɓen ko ɗon fuɗɗotoo anniye maɓɓe on, gila ka ɓe humpitii ɗon, wonaa yo ɓe ñaamu hannde kadi, korka maɓɓe kan no selli. Amma ñaamunooɓe ɓen goy, ɓen ɗon kadi naa yo ɓe ñaamitu hannde kadi, ɓe hormina ñallal suumayee ngal, ɓe yoɓitoya ñallal ngal, kaffaara fawaaki ɓe. Nden ɗon ñaawoore ine laɓɓinaa ka deftere meɗen ton. Ceerno on, o laɓɓini kadi ñaawoore goo nde duwaɗen faamude, "Anniyatu qabla subuti shahri batilatun." Mo fiɓii anniye hoorugol lewru suumayee, ado lewru ndun yi'eede, woni ndu yi'aama, ko anninoɗaa kon bontii, haray ko yaa heyɗintin kadi anniye. Ko honɗum addi haa mo ñaawi nde ñaawoore? Ko wano masalan, ñande 29 anniyoɗaa, janngo kan, inchallahu, min hooray. Janngo mi hooray. Weeta bimbi nden ñande, tabita ndu yi'aaka few hay nokku e aduna. Ndu yi'aaka ka kawte, ndu yi'aaka ka leydi maa. Haray hannde kadi ko yaa ñaamu. Kono non, nden ñande si hiiri, ko bee heyɗintinaa kadi anniye, si maa ɗum haray korka maa kan sellaa. Sabu honɗum? Innamal a'malu ko binniyat. Golleeji ɗin ko ƴettirtee ko anniyeeji ɗin. Eɗen haani kadi faamude ñaawoore goo kadi himmunde moƴƴa, ko wiyetee kon qadiyatu amril umara lissiyam. Problème no waɗa wano ka leydi men Lagine ɗoo, fii yeesooɓe ɓen ko yamirta en hoorugol kon. Hiɗen adda ziki zaka e muɗum moƴƴa non. Sabu honɗum? Anndi yimɓe si huuwondirii haa huɗondiral naati hakkunde maɓɓe, teddule maɓɓe buy majjiray ɓe, tawa ko sabu piihoy goo waɗnoo koy. En heewaama yeeteede Lagine wonde lewru ndu yi'aama, nokkel kaari, tefoyee taa ndu yi'aaka. Ɗum no woowi waɗde, ko goonga. Kono wota ɗum firtu hoolaare nden hakkundeeji meɗen e yeesooɓe men ɓen. Karamokooɓe wi'i, si almaamiijo julnoowo ma on inni, yeesooɓe ɓen humpitii lan ndu yi'aama, haray an woo almaami maa woo waɗɗike on hoorugol. E hino ko ɓe yaltini kon ka ñaawoore njannde, ɓe wi'i, "In kana ala tajawuzi hududillahi wa istikhfafin bid-dini fala ta'ata lahum. Li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi." Si tawi yamiroore yeesooɓe ɓen, ko yamiroore humondirde e jalkitagol diina, taa naa hittinɓe fii diina ardii diina kan, si ɓen ɗon yamirii on, tawi ko ɓe waɗi ɗum ko e nder foygitugol Islaamu, woto on ɗofto ɓe. On faami? Masalan, hara ko banndi laamii leydi ndin, banndi na hoore, hoore. E, ko horaɗo on annday, wurinta kamɓe ɓe hoorata. Haray ɗo naa yo on ɗofto ɓe, ɗaɓɓitee lewru ndun. Amma si ko julɓe laami on, amma in kana amruhum bisiyami aw al iftari ala dalilin wa burhanin ka ru'yati al buldani al mujawarati lil hilali fa ta'atuhum hina idin wajibun. Ɓe wi'i si tawi lamɓe mon yamirɓe on ɓen hoorugol, tawi ko e hoore dalil leydi kawtal yi'i, wano enen e Sarlon e Sénégal e Guinée Bissau, Mali, enen ɗo eɗen waawi yi'indirande lewru. Si tawi laamu ngun hendike nulal ɓen lamɓe toon wonde ndu yi'aama Sarlon, ma Mali, ma Sénégal, tawi koye sifa ɗum ɓe tippi. Enen ka men gaa ko ndungu, en waawaari yi'ude. Kono ɓeya ka njaareedi ka désert ɓe yi'ii ndu, tawi ko ɗon lamɓe ɓen tippi, haray ɗoftagol ɓe no waɗɗi en. Haray ɗon ko ɓe ɗoftoɗen ɓe, ɗon kadi no jogii dalil, Allah tabaraka wa taala wi, "Ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulul amri minkum." Ɗofte Allah, ɗofte Nelaaɗo, ɗofte julɓe joomiraaɓe yamirooɓe ɓen e dow mooɗon. On anndi kadi, so on taskike nde toɓɓere ɗo, on taway jamaa on kaka humugol goy saloto. Si laamu ngun inni yaa ndu yiyaama, janngo hoore, buy no woodi wiyooɓe menen ɓay ndu yiyaaka ka amen taw, men hoorataa. Ɓe na menen lanɗo hoorintaa men, na lanɗo men hooranta, ko goonga. Kono si laamu ngun wi'ay ko ñande 25 janngo ñaamee, ɓe innay men ñaamay, si bakkaatu no ton ko laamu ngun rondi. Anndi ɓee ɗoo ko senngo ɗoftori ka. Ndee ɗoo na ɗoftaare huuɓitunde. Si tawii a ɗoftoto, awa si a salanike ɓe ka humugol, salano ɓe kadi ka juulugol. Kono a salanto ɓe ka humugol, ka huntagol, si ɗon ari a ɗoftoto ɓe wi'a ko kamɓe rondi problème o, haray an ko e banndiyaagal wonɗaa, wonaa e sariya tippuɗaa few. Ɗum ɗon ko faamugol nden toɓɓere moƴƴa. E ɓe wi'i imsakul alami ma'an, toɓɓere no woodi ñaaweteende ka defte njane. Ene aduna on fow no haani hooridude ka haanaa hooridude. Sabu ngal lanndal no ara. Ha, Seydina Ali a lanndano ngal lanndal. Seydina Usmaana bun Affan o lanndano ngal lanndal. Fewndo ɗo niini Hay'atu Kibaril Ulama Saudiya, hiɓe mari ɗen lannde, hiɓe lannda ene aduna on fow no waawi hooridude. Karamokooɓe wi'i no waawi wonde, no waawi ronkude wonde. Si tawii aduna on fow kafay ñallal, haray hoorugol aduna on fow nde wootere no sella. Si tawii tenen ka woɓɓe ko talaata ka woɓɓe, haray sellataa ka aduna on fow hoorida. Kono non, kafuɓe ñallal gootal, kafuɓe puɗal naange, kafidi mutal naange ɓen, ɓee ɗoo no waawi hooridude. Hay si tawii leerji maɓɓe ɗin no teddi. Ceerno Samba Mumbeya no tabintini ɗum ka deftere maɓɓe Oogirde Malal, ɓe maaki, kafuɓe ñallal ɓen no hoorida, hay si saa'iiji maɓɓe ɗin arii e luutondiral. Kafuɓe ñallal ɓen no hoorida, hay si saa'iiji maɓɓe ɗin arii e luutondiral. Masalan, hara onon ɗo mari 14 heures, ɓeeɗa no mari 16 heures. Ko leer ɗiɗi ka. Kono ñallal ngal fow ko tenirre wootere, haray ɓen ɗon no waawi yiindirande lewru. Ko sabu honɗum? Si en wi'ii wonde kawtal meɗen maa mo accindirɗen seeɗa ñallal ngal yi'antaa en lewru, en trompoto. Ɗon anndi no woodi pays-ji ta leydi wootiri ndin, nde région maɓɓe goo no inna 14 heures, haray ɓeya ko 16 heures. Jooni, masalan, ƴetten Sudan. Ɗon anndi Sudan, no woodi e nder leydi Sudan ndin, préfecture e préfecture ta ɓe seedi, ɓe acciri ñallal. E nder Sudan. Mali ɗo, Mali Bamako ɗo, hakkunde ka wiyetee Île Foras ɗon e Bamako, leer e feccere no hakkunde maɓɓe. Île Foras ko e nder Mali, keerol maɓɓe e Algérie, hakkunde ɓen ɗon e Tombouctou ko 4000 kilomètres. Wa ɗo e Nzérékoré laabi nayi. Hakkunde Tombouctou e Bamako fayda no fota ɗo e Nzérékoré laabi tati. On anndi ɓen no waawataa kafude leer fixe ka. Angola, hiɓe mari wano ka ɓen tan Mexique, Angola ɗon ka ɓe keridi e Namibie ɗon, ɓen e Luanda leer e feccere no hakkunde maɓɓe. Enen kadi Lagine ɗo calculé, saanga Nzérékoré juuli futuro. On anndi haray fene ɗen gayni tun juulde alansara. Nde ɗen juuli alansara ɓen acci leer gooto, on noddi Nzérékoré ɓe yettoma ɓe ɗen juulde futuro. Hiɗen kafi leer, kono yani mutal ngal e fuɗal ngal no huccondiri. Leer mo Conakry juulata on ɗo, si en wii en juulay 16 heures 00 ɗo alansara. E honno de en wii Sigiri yo juulu 16 heures 00, Sigiri juulay fana e alansara e fewndo fana. On faami? En juulay ɗo alansara wona haa neeɓa, walla Sigiri juula alansara neeɓa, si enen kadi darnen juulugol. On anndi ko leydi wootiri, kafudi ñallal, kono leerji ɗi no acciri. Idan accindirgol leerji ɗin wonaa sarti anngal kafugol ñallal. Kafuɓe ñallal woo, ɓen ɗon no duwa kafude korka ñallal ngal. Hakaza afta al ulama al kibar, karamokooɓe mawɓe ɓen, ko nin ɓe waɗiri fatwa e baŋŋe nden toɓɓere ɗon. Ko ɗum waɗi, si tawii sellii lewru ndun yi'aama Arabie Saoudite, si naara ko laamu ngun wi'i, wota enen ko janngo, kamɓe ɓe hoori wano hannde, si naara ko laamu ngun inni, wota en hooru hannde, ɓay haray laamu ngun no waawi en jaggude, si bakkaatu no ton kamɓe rondoyto ka Alla, haray si ɓen hoori, ɗen waawi hoorude e maɓɓe. Ko ɗum waɗi wano Mali ɗin, Sierra Leone ɗin, kamɓe ɓe fowtike fayda. Jooni kamɓe si Saudi wi'i naafen, ɓe naafay. Ko ngani ɗum ko juɓɓudi labaandi non, fii hen ɗum, hannde kadi luuturu woɓɓe o watta. Kono enen non, yo Alla dandu en, enen ɓe haalooɓe ka haala, eɗen sattindirani feere de. Menen men yi'ii meɗen yaha Pita, Buruwal Tappe, yahugol ɗon e fii uddito duɗal. Woɓɓe sukaaɓe wonɓe Amérique, ka yaasi no darni ton ka hunjine Qur'an. Men ari Gulliwel. Bulliwel ko e maamum kono fayda, ɗon maamum fayda ɓe dirnan men tun keerol ngol ɓe muutini, sinaa ɗum bulliwel. Ɗum ɗo kaka nder salon, ka nder furgere Dalaba jeyaa. Bon, tawi bulliwel no tappi taba, no yalti iidi. Min ari Dalaba centre, tawi ɓen no hoori. Min inni kori bulliwel tappi taba, ɓe inni ko haaju maɓɓe ton, kamɓe anndi kay yiri ɗum. Ɗum ɗo moƴƴaa e huuwondiral tentini hakkunde musiɓɓe, kafuɓe diina, yiltii kadi kafi enɗam. Ɓe no duwaa hoolondirde. Ɓe duwaa hoolondirde. Sinaa ɗum anndi, mi yawno Bamako 2003, ngal tummbondiral Tabital Pulaaku. Goɗɗo goo, Alaji Sow, ari ko kamɓe woni inspecteur éducation primaire on, région Mamou on. Ɓe yewti konngol ɗon ka Tabital Pulaaku, ɓe inni wo kalfe tati no woodi, no hulɓinii woto taw ko enen ƴetti ɗen kalfe. Kalfe ɗen ka français ko STS. Ɓe winndi ɗe ka tableau. Ɓe wi'i sikkiti, sakkiti, sakkiti. Yo Allah dandu en e ƴettude ɗen kalfe. Enen ko yiɗe wo eɗen sikkiti. Ko ɗum waɗi haa sakkitiɗen ka nafa men woni, sakkitiɗen ka heɓoygol moƴƴere nden saanga nde ari. Ɓe jonni ni so tawi no laaɓi goy, fewndo winndugol gardi ari, soori. Fayda yaha ka men wi'ɗen o woye. Ɓiɗɗo Ceerno on naatataa ka l'armée, yaane ɓiɗɗo manga on. Ɓiɗɗo manga on ƴetta naada ka l'armée, on hannde ko on woni officier ji on, si haaju ma moƴƴay ɓe lappanaa mo garde à vous. A yii yewtere nden ka. Enen kala ko yaltini hoore en sikkitoto, haa ñande goo si nafa kan ari, metto njuuri ndi ta en alaa ton. Ɗon anndi hay ka politique ko noon leetirɗen, ko en leetuɓe. En leetu ka politique moƴƴa, hari ko anndiraɗen ko wallugol faalaaɓe laamu. Hein? Hari kala laamotooɗo ko enen wallata mo haa o laamoo, kono wiigol enen yen laamu, hari kin hakkille ngalaaki. Ko en tarduɓe ngon senngo ɗon, kono fof e muɗum yo Allah moƴƴina en, woto en jaɓu tardude tentini ka diina. Ka diina si en tardii, en heɓay bone moolanaaɗo, karamokooɓe ɓen ko nii wi'iri. En aray ka toɓɓe fii ɓure lewru ndun. Ɓe wi'i korka kan taw, min fadaili wa fawaidi siyam. No jeyaa e nafaaji korka ɗin, mi alaa naatde ka arabu, mi jogga ka pular. Ɓe wi'i aranun ɗun, korka, ko jeyaa ɗun e ko ɓuri mawnude e ɗoftaareeji ɗi Allah ɗoftoraa. Min a'zami ta'at allati yutaqarrabu biha ila Allahi ta'ala. Ko fii ɗun Allah no mawnini fii korka, rewireede korka. Sabu korka no serti e julde, no serti e yahugol jihaad. Korka, ɗa waawi naatde ka suudu maa, uddita frigidaire kun, tawa noone e njaramji e ñaameteeji no ton, yaasinaano sabu Allah. Regila ɗon haa moƴƴa, fitta hunduko yalta. Ko mo wiyetee ɗa ñaami? Hay gooto anndataa ka. Ɗa waawi haaldude e ɓeyngu maa, enen ɗiɗo, ɓay ko enen ɗo tun woni ɗo, jokken saa'i yandi. Si en yaltii ka yaasi ko en julɓe. Gombo anndata ko feƴƴi ɗon kon. A faami? Korka ko dewal ngal anndanɗaa hoore maa, kala waɗɗo ngal, haray ko laɓɓinanɗo Allah. Sabu ko gollal an tun hiɗa waawi ngal bonnude, hara gooto anndaari a bonni ngal. Ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala wi'i, jiyaaɓe Allah ɓen si arii ka darngal, mi yamiray malaa'ika ɓen senndugol joddiiji ɗin, amma joddi korka, ko min tigi e jon korka kan jaaɓondirta. Ha? Wa ana ajzi bihi. Joddi korka ñande darngal, jon hooruɗo on e Allah hooranaaɗo on, ɓe yiiday face à face, ko jaɓa joddi ndin e juuɗe Allah tabaraka wa taala. Ɗum ko teddungal hooruɓe. O wi'i wonde no jeyaa e moƴƴereeji korka ɗin, yusabul mu'minu fihi sawaban la hududa lahu. Neɗɗo hooruɗo, julɗo, baraaji makko ɗin ko yoɓirtee korka kan, keerol alanaa joddi ndin kadi haaɗi. Allah no hafrana kadi jiyaaɓe ɓen bakkaatuuji ɗin sabu korka. Ko korka kan kadi Allah woɗɗintiniroyta geece gomɗinɓe ɓen ñande darngal e yiite ngen ka yaaretee duuɓi 70 limoore aduna. Hakkunde yeeso neɗɗo hooroowo e yiite ngen, haray no hakkunde maɓɓe ka yaaretee duuɓi 70 aduna. Ɗum korka no wona sabu ɗum. Korka kadi, yastahiqqul abdu bissiyam dukhulal jinani min babin khassin uidda lissaimin. Allah no marani yimɓe hooruɓe ñande darngal dambugal, hingal wi'ee ka hadis Muslim, Rayyan. Ngal ɗon ko hooruɓe tun naatirta ngal. Si ɓe gaynii naatude, Nelaaɗo maaki ngal fermete, juuloowo naatirtaa ɗon, janngaynooɗo Qur'aana naatirtaa ɗon, hajjuɗo naatirtaa ɗon, ittoowo jakka naatirtaa ɗon, ngal damal ɗon ko spécial maranangal hooraynooɓe. Ngal wi'ee Rayyan. Ɗum kadi ko moƴƴere goo kadi. Wa bihi yafrahu al-abdu inda liqa'i rabbihi subhanahu wa ta'ala. Ko sabu korka neɗɗo fottirta e Allah ñande darngal, tawa mo welti welo welo mo weltaaki bi o tagaa. Sabu Nelaaɗo maaki, hooruɗo no mari welo welooji ɗiɗi. Saanga futuro heewi, neɗɗo on tawi eno dappaari makko ndin, maa lacciri ndin, maa toori ndin, maa moyri ndin, wonki no weltoo ɗon ka. Walla si wiyaama janngo ko juldaandu, wonki no welto. On welo welo ɗon ko welo welo aduna. Sabu calculé kala huntiiɗo, kala hoorɗo haa e 14 heures nannga naɓa ka poliisi. Soka, fewndo salli noddinanta futuro tawi ko maafi ko di chef de poste on udditana mo hibboya ndiyan nano huntora. Ɗum ko annde mawlanaande ka. Hoorɗo no mari welo welo saanga huntaari makko, kono welo welo ɓurɗo mawnde on ko saanga o fottoyi Allah yoɓoowo njoddi korka. Yo Allah hokku en on welo welo ɗon. O wii kadi, yen anndu kadi korka ko cellal. Korka ko fowtaare fulkuru ndun. Portooɓe ɓen e hoore mum, docteur jo goo ko américain jo ɓe namo docteur Kate Moore, américain jo maayi no neeɓi, mo winndi deftere ko fii korka. O wii, "Fast and be healthy." Ay, sum tasih. Yani, hooru sella. Tawi o anndaa Nelaaɗo no maaki ɗum e hadis. Hooru sella. Kanko o tasbi. O wii pallarɗe ɗen no nawna nawnaare. No nganndi aray e saa'i goo palla maaya e moƴƴa. Kanje nawnaare nden ka reedu ɗo nanngata ɗe reedu ɗum wojja. Si wojjii tun palla maaya e moƴƴa. Gerto kadi no woowi heɓde nawnaare. O ndaari ɓulloy koy fof kala nawnuku mo ƴetta ko mara ko nokku goo ɗawa ko ñaamugol. 24 ka eno 12 heures de temps. Si woni 12 heures de temps on timmi, o wiya mi fawiima ko Allah fawi julɓe ɓen kon. So continue noon 29 jours, 30 jours, o tawa kullum ko selli. O wii jaka kala ko waawi wonde e nder balɗe 20 ma 30, yaraari, ñaamaari e nder 12 heures de temps, haa ɗin ñalɗi ɗon timmi, résultat on ko cellal. On tuma o winndi nden deftere makko, o wii julɓe ɓen no ɓuri en cellal sabu hoorugol maɓɓe ngol. Wonaa sabu ñaameteeji maɓɓe yeɗɗuɗi ɓuri ñaameteeji meɗen. Korka ko cellal. Fulkuru ndun, piyayndu ñaameteeji ɗin, ndu fowtoto saanga suumayee. Ɗo nganndi ɓe wii ndaare ɗo otooje ɗiɗi, otowal soodaangal waɗa personnel, e otowal soodaangal waɗa taxi. Ɗee ɗiɗi ko ngal ardo lannude? Ko taxiwal ngal, sabu honɗum? Fowtaare alaa. Ha? Awa, fulkuru ndun, sasa on no ka nder reedu men, ngenƴi makko ngon no wayi sarbeti. Ko kun piyata ñaameteeji ɗin, si naara ko njandi naati ka reedu. Kala ko naati ka reedu kun piyay, bi iznillah e duŋayee Allah. Allah no waɗani kun température, to nganndi ɓe wii température on fii yo ɓuɓɓin ko 0 degré. Fii yo sunnu ko 100 degré. Kun ɗon non no mari 1500 degré. Chauffage makko ngon. Kala ko naati e makko kun dobba ñaamete on, sinaa njandi. Ko watta kun dobba njandi, ko tawde njandi ko e leydi iwi, bani Adama ko e leydi iwi. Ko faami ne? Ko ɗum waɗi, si njandi naati e makko, ko bee opération, ma lekki on tigi jonne, kun ƴawa, kun yalta, kun iwa ton. Kala ko on tigi ñaami. Bone makko ngon kanko kadi ko cigarette. Si curki cigarette naati ton, koye ɗayi ɗayi, koye ñobbo. Hannde kadi koye gollataa moƴƴa, ko ɗum waɗi fiimoowo cigarette heɓataa tuuyo ñaametee. Anndataa ko ñaametee weli few. Ɓe wii fiimoowo cigarette, si metti njuuri, o ƴakki buudi kecci, o yari leemunne ɓenndude fof, ko guu on ko gooto. Fiimoowo cigarette heɓataa guu ñaametee. Sabu fulkuru ndun haray ndu ɗayɗi. Korka kan noon, si a ñaamii lebbi 11 ɗa ñaamude, okka lewru wooturu, fulkuru ndun fowtoo. Nde suumayee no maaya, haray ndu foftiti kadi. Hara geƴƴi ɗin fof ɗi wuuritii kadi, ɗi habbike kadi kala ñaametee arɗo kadi hara ɗi dobbay ñaametee on haa moƴƴa. Ɓe jonni misal ngal e ɗin masinji wuugirɗi haa ko bantara maa tiga. Ha? Ɗa anndi masin on sey ñande woo wuugay, ñallal ngal fof no wuugude fowtaako, ñiiƴe ɗen geeji ɗin lannay jooni ka. Tawi a gollay dimanche on fowtoɗaa, an marɗo dimanche repos on maa juma, masin ma on neeɓay ɓuri o yamo fowtaako on ka. Idan haray neɗɗo no heɓira balɗe, balɗe makko no juutira sabu cellal makko, cellal makko no heɓoro sabu korka makko. Ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon marɗen e nden toɓɓere, feƴƴanen kadi toɓɓere goo. Amma suumayee, suumayeeru ndun, ɓe wi'i ndu mari ɓure, aranun ɗum kayru woni patron lebbi ɗin. Lebbi ɗin 12. En janngi aaya on e tenen ɗo ka Suratul Qasas, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru." Ka jooma ma hino taga ko faalaa himo suɓoo. Aduna on fow, leyɗe aduna on fow, ko Allah tagi. "Khalaqa al-arda was-samawat. Khalaqa as-samawati wal arda." Kanko tagi kammuuli e leyɗe. Kono aduna on fow ko ɓurani Allah ko Makka. Makka woni ashraful bilad. Leydi ndin fow ko Makka ɓuri teddude. Seede mum ndaaren ka julde. Si a juulii darnde wootere ka nder haram, ka juulirde Allah hormanteere Makka, fii yaa heɓu baraaji fotayɗi e ɗin, a juulay darɗe guluuje 100 kala ka juulɗaa e aduna on. Ko hikkii ɗon ko Madina. Si iwii Madina ko Palestine, Baytul Muqaddas. Si iwii ɗon non, arana koɗooli yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Nelaaɗo mantuno leydi Misra ndin, fewndo ngurndan maɓɓe. Ɓe maaki, si tawii annde waɗi, ɓe maaki, "Khuzu min Misra junudan." Ɓe maaki, si annde waɗi, ƴettee larme kelɗuɗe ko defanda Islam on Égypte. Nelaaɗo no maakuno fii Sudan, ɓe maakuno fii Chine, China. Ɓe maaki, "Utlubul ilma walaw bi Siin." Yahee ɗaɓɓon ganndal hay si ko China koy. On anndi non no weetande wonde Chinois ɓe no mari ganndal ka. A yi'ay Chinois jo moƴƴinoowo téléphone tawa o naataali, o jooɗaaki ban. Hara ka Chinois o janngi. A yi'ay jogiiɗo doctorat e Chinois, hara o wolta anglais, français. Hara ka Chinois o janngi. Hannde o yi'i ka ɓe fewndi ɗon fayda, ɓe woni accanaaɓe. E saa'i goo fewndo Bush laamino Amérique, Bush wi'ino si Chine accaade o ɓuynay ɓe. Président Chine on ko honɗum wi'ino, wo menen, min maapaaki fii Amérique. Si en haaldi ko piiro, min darnay gorko ɓaawo gorko, Pekin, New York. Rajulun wara'a rajulin, man behind a man. Ko gorko min watta ɓaawo goɗɗo, min sappinoo haa New York, min lanndoo ko honɗum ɓe bonni. Tawi noon population maɓɓe on, hiɗon anndi tun police on tun taw ko yeru aduna. Police chinois on. Police maɓɓe on tun, no wata seeki a hawtiri leyɗe wa 10 e continent ji goo. A faami? Puisque ɓe calculi feetuɓe ɓen Chine, ɓe tawi feetuɓe ɓen Chine tun no fawi e 15 millions yimɓe. A faami? Feetuɓe hara ko officiel koni. Feetuɓe chinois ɓen, iɓe fawi e 15 millions. Hara ɓen ɗon ko nanngaaɓe addaa ka kabano. Anndi ɗum no dobbi leyɗe goo population mum ka. Tawa naa ko feeti ko sansanti kon de. Ko gouvernement fawi juuɗe mum kon, no fawi 35 millions mi woni wiide. 35 millions de fous chinois ɓe mari, wonaa 15 de, ko 35 millions de fous. Officiellement reconnu. Hiɓe mari ɗum ɗon. Anndi ɗum a hawtidire e la Guinée, Sierra Leone, Liberia e Burkina. Heɓa on population. Takko makko no gasa. Donc, haray Nelaaɗo no sappino nokkeeli goo e aduna on. Nelaaɗo maakuno fii men enen ɓee Europe e Afrique. Ɓe maakani sahaabaaɓe maɓɓe ñande goo, miɗo faalaa yi'ude yiɓɓe am ɓen. Sahaabaaɓe ɓen inni, ko honɓe woni ɓee yiɓɓe maa? Menen naa men yiɓɓe maa? Nelaaɗo maaki, yimɓe aroyay iwruɓe ka woɗɗitii pinal yaasi. Ɓe yiɗa lan, ɓe teddina fii an wa mooɗon. Si ɓen yi'anno, ɓe feƴƴitotono. Mo ndaari ɗum fayda, o taway ko enen. Mo ndaari ka mawɓe men hewtani Nelaaɗo. Tawi ɓe yiiraali Nelaaɗo gite maɓɓe, on taway ko kamɓe tigi Nelaaɗo sappinoo e on hadiise ɗon. Haray ɓurdigal no woodi, kono ko ɓuri kon kan no ɓuri ko ɓuraa kon. Makka no ɓuri aduna on fof. Defte jippiiɗe ɗen fof ko Alqur'aana ɓuri. Defte ɗen fof ko Alqur'aana ɓuri. Cuuɗi ɗin fof ko Kaaba on ɓuri. Yimɓe ɓen fof ko Annabi men ɓuri, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ñalɗi yontere nden jeeɗiɗi ko ɓuri ko juma. Lebbi ɗin 12 ko suumayee ɓuri. Idan fa kafa bi Ramadani sharafan annahu afdalu shuhur. Yonii suumayee ɓural, tawde ko kayru woni koogo lebbi ɗin. Ɓe wi'i wo, ko e lewru suumayee kadi Alqur'aana jippi, ɗum kadi yonii ɓural. Ko honno Qur'aana jippori e suumayee? Yewtereeji ɗiɗi no ɗon. E balɗo ko men yehi ka radio Tamaka ɗo, goɗɗo nodduno ɗon, o faalaa koolude. Ɗa anndi si a sakkaaki yewtere, si lanndal ari, a jiɓoto ko jaaboɗaa. En wi'i Qur'aana kon duuɓi 23 jippi ka. En wi'i kadi nde jippike e jemma Laylatul Qadri. Si en sennditiraali jamaa on hakkunde ɗin ɗiɗi, en jiɓinay heɗotooɓe. Qur'aana ko jippanɗe ɗiɗi mari. Nde ƴettaa ka Lawhil Mahfuuz, ka nde winndaa ɗon, nde addaa ka aduna, ka asama aduna ɗo, ka wi'etee Baytul Ma'muuri ɗon. Ɗum hawri e jemmaare wootere nde fow e mayre. Qur'aana ko simooje 114, hisbaaji 60, aayeeje 6000, 666 aayewal e limoore tanaa kuufiyankooɓe ɓen. Amma kuufayankooɓe ɓen wi'i ko aayeeje 6330 e goɗɗum e 66 aayewal. Ɗee ɗoo aayeeje fow Jibriilu ƴettoyi ɗe ñoggande wootere, addi ka asama aduna ɗoo, ko ɗum Allah wi'i en, "Inna anzalnahu fi laylatul qadr. Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka." Ɗum ko e jemmaare wootere. Iwgol mayre kadi woni ka asama aduna ɗaa, nde jippoo e Nelaaɗo duuɓi 23, ɗum kadi no mari dalil aaya goo. Allah wi'i, "Inna anzalnahu alayka li taqra'ahu ala nnasi ala muksin." Min jippinii nde e dow maaɗa e nder duuɓi heewuɗi, ɗum hawri duuɓi 23, fii yaa janngande yimɓe ɓen e hoore kew kew. Maanaa si ɗum ɗoo waɗii, nde jippoo nde ñaawa. Hari beere no dagii. Eɗen anndi kala ñaametee e njaram no dagii ka lasli, haa ƴiyal heɓoo harmugol. Kala gollal waɗeteengal ka diina no harmi, haa heɓa ƴiyal wonde ɗum no waɗee. Hari sahaabaaɓe yaray beere, ñannde goo tun goɗɗo saafi kaafa woopi daande goɗɗo. Sahaabaajo goo inni, "May lanndo ɗe Nelaaɗo fii nduu muraadu nani." Ɓe ari Qur'aana jippi, "Yas'alunaka anil khamri, qul fihima, wal maysiri, qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas." Yetti Jallo ɓe ni min jokkira sabu nafa kan. Allah yilto e noon wiya sele few, "Fa hal antum muntahun?" Ɓe wallini fi beere. A faami? Donc, jogitoɗen ɗum, ko noon Qur'aana jippori, jemmaare global e jemma Laylatul Qadri nden koye suumaye woni. Koye nder suumaye tun kadi marɗen jemmaare nde baraaji mum ɓuri baraaji lebbi wuluure ɗi alaa nden jemmaare. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Alfu shahr ko fotata ko duuɓi 84 duuɓol. Baraaji ko goɗɗo gollata, o heɓa kon e nder jemma Laylatul Qadri, mo golli duuɓi 84, o hawraade Laylatul Qadri, oɗa hawruɗo Laylatul Qadri no ɓuri mo baraaji. Ɗum kadi koye suumaye tun heɓoto. Awa suumaye kadi no jeeya e moƴƴere suumaye, seytanuuji ɗin fof haɓɓete gila faɗɗi janngo. Janngo si hiiri, gila ka juulde futuro, haray seytaane yehi kaso, prison ferme. 29 jours ma 30 jours, haray no soki. Dambuɗe aljannaaji ɗi fof no udditi, giiteeɗi ɗi fof no fermi. Imam Al-Ghazali alayhi rahmatullah, o wi wo ɓe landi mo noon jooni, mo feni e suumaye ma ñaami ko harmi. O maaki on ɗon o boni ɓuri seytaane. Mo waɗi ko boni e nder suumaye, on no boni ɓuri seytaane. So o wi ko seytaane waɗi mo ɗum, seytaane yeddoya mo ñande darngal. Sabu mo yeddi Allah yari beere e suumaye ma waɗi zina, ma waɗi bonki. O aroyi ka darngal o wi Allah ko seytaane fawno lan. Seytaane rondoto juuɗe on wulla. O inna Allah min e bonki am mi yi ɓurɗo lan bonki. Allah ndaari maccuɗo ma no tooña lan. Ene Allah, a yona seede, wona yamiri malaika ɓe yo ɓe haɓɓan ɓe naɓa lan ka jiiteeli ɓe maroya lan. Fewndo o yarayno nden beere, o waɗa on zina, hari min miɗo soki. Ko ɗum o tooñirta lan? Allah accu mi buyna o seeɗa. O saama e on, o utto mo, ŋata o peɗo. Mone, ɓe na patron accir non, grand accir non, o ina o e ɗum ko yawre. Min miɗo soki o bonna wiya ko min fawi mo ɗum. Ko ɗum waɗi ɓe maaki, "Man asa Allaha fi Ramadan, ashaddu ma'siyatan min ash-shaytan." Kala yedduɗo Allah si e suumaye, on ko seytanuru bonɗu bonki ɓuri seytaane. Ɓay noon ina anndi no woodi yarooɓe beere e suumaye, no woodi zinooɓe e suumaye, no woodi fenooɓe e suumaye, no woodi jattooɓe e suumaye. Subhanallahi l-azim. Tentini ɗaɓɓooɓe jawdi ka tawata ko ka huwwondire. Ay jogiiɗo maakiti yeeyeteeɗo, ko simo faala o fena. Kono yeeyowo ko alaa, o kan o fenay ɗum goy. Ko omo yeeyowo ko alaa, wano ɓe yaafoɗon de konngol ngol, wano ɓe yeeyoɓe leyɗe, yeeya cuuɗi. Ɓe ko hasi kon, mo yeeyi tun ko alaa, ko fenay fino mardira ka. Sabu maakiti on si ko maakiti ma, ko an anndi no yeeyirta. Ko an anndi ko wolata e makko. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, "La yabi'u ahadukum ma laysa indahu." Ka goɗɗo mo yeeyi ko jogaaki, ko tena kanko jeyi. Haray nden toɓɓere ɗon no gasa mi faami ike. Haray suumayeeru ndu, no woodi woɓɓe goo wi'ooɓe suumaye no fecci pecce tati. 10 aranere ɗen ko yurmeende, 10 hakkundeeje ɗen ko hafranal, 10 sakkitorɗe ɗen ko rinɗineede gaay naatugol yiite. Ngol konngol, mo wowlingol ko haala makko. Mo wi'i ko Nelaaɗo maaki, o tooñuɓe ɓe maaka ɗum. Ko honɗum woni ko Nelaaɗo maaki kon? Nelaaɗo maaki, si woni ñande goo suumaye, gila ñande humuɗon, janngo on hooray, jemmaare be haa juldaaduyee, yurmeende Allah nden jippoto, hafranal makko ngal jippo, rinɗingol daaɗe jeyaaɗe ɗen jippo. Nelaaɗo maaki, "Wa zalika fi kulli laylatin min Ramadan." Ɗum ko kala jemmaare suumaye haa ñande juldaaduyee. Idan ko jemmaare be ɗin tati ɗi arday. Yurmeende Allah, hafranal makko, e rinɗingol yimɓe ɓen na gaay naatugol yiite. Abdullah ibn Abbas maaki, Allah limira yimɓe ɓen teemeɗɗe e guluuje. O wiya, "Leydi kaari mi tefa ko ombo ombo. Haray nde ɗo jemmaare, mi rinɗini 1 million yimɓe masalan Lagine. 1 million hooruɓe rinɗinaama naatta yiite." O yilto kadi, o ina kadi 1 million kadi nokkel kaari. Ko non non jemmaare nde haray, "Lillahi utaqa'u minan nar." Allah no mari rinɗinteeɓe gaay naatugol yiite. Yo Allah wallu en, o hawrindina en e muɗum. Haray, suumayeeru ndun, mo hooriindu, naafiindu haa ndu yiyaama, haray junubaaji makko ɗin o waynondiri e majji, sinaa junubaaji haqqeeji yimɓe ɓen. On anndi ñaamuɗo jawdi goɗɗo, sottinɗo yawtini keerol, njaatiiɗo debbo goɗɗo, maa ɓiɗɗo goɗɗo murtini, maa feni e hoore goɗɗo, maa ɓili goɗɗo, astagfirullah ittantaama on bakkaatu ɗon. Hoorugol maa suumayee e naafugol ittantaama on bakkaatu. Ko bee yiidaa e mo bonnuɗaa on, toroɗaa mo yaafuyee, so o yaafike Allah acci, so o yaafaaki Allah accaali. Haa tawoyo mo kanko Allah. So tawoyi mo kanko Allah, Ko gootel e dame ɗiɗi. Rewee ka baraaji maa, o jonnee waynondiron. Si tawii alaa baraaji yonayɗi, yettee ka bakkaatuuji makko, jonneɗaa waynondiron. Kono Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.